Banndiraaɓe tedduɓe, ƴeewee oɗo suka debbo, ko kanko e yum makko, o woni yum makko, oya ga woni gorgol makko. Woni ko cuuɗi nawliigu, woni yummiraaɓe yum makko e nawlum. O woni ɗo hoye haalde e hakkunde baam makko e jinnaɓe makko, ɓe ɗiɗo woni rewɓe makko. O wi, "Wallahi billahi, baam makko ene e ɗannagal. Eɗen nganndi ne woodi, ene woowi aada, so tawi gorko ene yalta galle ene ɗanno hay so yontere, nodda rewɓe mum woote ko acciri ɗumen." Kanko gorko o faye yaade, woni baam makko o faye yaade. Ene ɗanno hay sinno tawi ko yontere wootere. O noddi rewɓe makko ɓe ɗiɗo fof. Gooto maɓɓe fof hokki ɗum bun 20. O wi ɗum, "Ndehe, ko ɗum ɗo jogiimi, gooto fof yo jaggu ɗiɗo bun 20. Duwono kam, yo Allah welnam laawolam ngol. Aha, tinnuɗe noon yontere nde nde mbaɗanmi toon nde, gooto fof yo waaw reende 20 muɗum wata gas." O wi ko ɓuri ko haawde fof, rewɓe ɗiɗo, yum makko e gorgol makko o, ndewi e baam makko haa damal galle, ene duwono baam makko, yo Allah reen ɗum, yo Allah uddit arsugu muɗum, yo Allah tonngan ɗum toon musiba. Rewɓe ene duwono jinnaaɗo gorko o. O wi jinnaaɗo gorko wiya wonde amin. O wi duwaaw o weli mo no feewi, no feewi. Kono ko ɓuri ko haawnaade fof, o naamni yum makko e gorgol makko o. O wi on, gooto mo fof acciri ɗum ko bun 20. Jooni noon, o wi mon yontere nde wata bun 20 ɗi ngas. Holto kaalis o woni? Yum makko wi, "Min 20 am ɗi, mi yehi mi soodi suukara, ko mbammi e gosi. 20 am gasi haa laaɓi." O wi tan, o wi tan, o wi, "Jooni noon a duwi walla a duwaaki?" O wi, "Mi duwiima." Mbimi, "Yo Allah reen mo. Yo Allah uddit arsuku makko. Yo Allah newna mo ko yiɗi. Kala ko yiɗi, yo Allah hokku mo. Yo Allah danndu mo e denndaangal kataaji." O wi, "Gorgol, anne 20 ma ɗi, to ɗi ngoni?" O wi, "20 am ɗi mino, mi hokki heen tanam bu 10, bu 10 keddiiɗi, mi soodi suukara." O wi, "Mbela a duwaniima baabam walla a duwaaki?" O wi, "Mi duwaniima mo kam, mbimi yo Allah reen mo, artira mo e dow jam." O wi, "Ii, ko ni foti? Ko duwaawu 20 nduwiɗa?" O wi, "Ko duwaawu 20 nduwimi." O wi, "Kono mbeɗa anndi, bamma en hokkatno amen minen, hade amen yettaade ɗo, on sahaa omo joginoo huunde seeɗa o hokka amen. Hannde noon, o yaarete ko martaba 40. Capanɗe makko nayi ɗe, ko ɗen ngoni sabaabu minen min ngoni ɗo. Amin cuuri e yamiroore makko, amin kisa e yamiroore makko. Ɗum waɗi min ndañi on. Barke mawɗo waawi feeñde e mooɗon." Ɗum waɗi noon, o wi kanko mo haawa ɗum ɗo no feewi, banndiraaɓe tedduɓe. On njaaraama. Noon ko aduna goram.